votre chaîne Ngekor TV. Ngekor TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekor TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekor TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekor TV. Bandiraɓe fulɓe, bandiraɓe pulaku, ko adi on calminama, onon kalay kubal, on ñaganama gueno moƴƴere, on ñagama yafuyo kadi e yewtere men ɓennude ɗo nde ganduɗa ko sababude maggal Touba hanno ɗum wadde. Donc en ñaganima bandiraɓe windere foof e denɗagal bandiraɓe men muritaɓe e kala bawnoɗo yaade Touba ko sohla toon ko yo gueno waɗan en ɗum. Bandiraɓe hande en garti e yewtere men ngol bolol. Hande yewtere men ngol bolol garduɗen ko Cheikh Aldiouma Ka. Cheikh Aldiouma Ka noon o lolliri ɗo ko Alaji Ndioubo. Alaji Ndioubo mo ganduɗa ko kañum woni mawɗo aynaɓe commune de Ngekor. Rutti kadi woni vice président maison des éleveurs du départemental woni Mbour. O rutti kadi o jeeya e membre du bureau des éleveurs taw ko régional woni région de Thiès. Hande ko Alhaji Ndioubo woni koɗo men e yewtere men ngol bolol. Hande ngol bolol addi ko gaynaka. Alhaji Ndioubo a salminama, bismama e yewtere maɗa ngol bolol nde jeeyanɗa hoorema. Nde wonno no mbiyeten ni aɗa sohlanoɗo ɗum waɗi aɗa wiya bisimilla calmina bandiraɓe fulɓe windere foof yeɓoɓe yewtere men denɗagal hettiyankoɓe men. Alaji Ndioubo bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, en mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah. En calmina kala windere wiyaɓe wiime wimami, en ɓe calmina goto foof inde mum yettode mum. Eɗen toro yo Allah yawtin émission abbinamo yeeso ngol bolol. Donc min mbaɗɗon tan invité wadde miɗo on salmina, miɗo on juuro, e ñaago yo Allah fewnu ɗemgal ngal ha mbawen ɗo haal ko nafata yimɓe inchallah. Amin. Alaji a jarama. Aɗa andi ko adi eɗen naata yewtere men nde wonno hande ma en jewtu toɓɓe kewɗe, ma en jewtu ko fewti e lesdi ndi ɗo, ma en jewtu ko fewti e gaynaka hanki e gaynaka hande, ma en jewtu ko fewti e mairie ji ɗi no aynaɓe gondiri e mumen, ewa no aynaɓe gondiri kadi e pelle goɗɗe ko wayno ANIPEL, kadi aynaɓe no goniri e ndeɗo ladde nde aynaɓe jogui ko yahata e 126 hectares. Ma en jewtu hen, ma en jewtu kadi e kosam ɗam no heeɓi fewnirede e ko nandi hen. Ma en jewtu kadi hakkude aynaɓe commune de Sindia e commune de Ngekor, hakkude mumen e CEDEAO. Eɗen gandi wadde hande ko yewtere mawni joguiɗen. Joni noon mo keɓiɗen yewtidde ɗum o, Alaji Ndioubo holmo woni Alaji Ndioubo? Alaji Ndioubo de ko jibinaɗo ɗo wiyete Gossas, jangguiɗo duuɓi jeegom acci arti en 1984 mana ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati garmi ɗo kamma. Gollimi ɗo noon e affaire dillumi e affaire gaynaka e ndemri e wadde développement. Naatino e pelle Pulaar min jangga, mbaɗi invité yerde en min gimmi ɗon min mbaɗi créé ko heewi dal ko abbate affaire pulagu. Min gimmi ɗon noon hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayi. Nden mbaɗami gardiɗo galle aynaɓe. Galle aynaɓe tawi alayi tubankore mbiyata woni MDE maison des éleveurs. Joni noon nde gardimi nde mbimi noon tawde Allah waɗimi ardima galle aynaɓe te aduna o waylo o homo naati e joɗonmi aynaɓe min baktadini nde min baktadini min mbi ɗumen waylo de ari en keeɓino lakde en natti dañ lakde saabu Dakaru hino wayno si tawino koko ñaami wiyete koko ayi jippini yimɓe hewɓe usine aji ngari koɗorɗe ngari wadde lesdi fattiɗa fatti
sabu sa ƴetti ɗum taki min dawi ñalawma goto min mbi yomin toro lesdi comme ni no fof en toroto lesdi Allah waɗi min tori lesdi min dañi 126 hectare hectare noon wa anda no layrete pular ya jarama Alaji aɗa andi wonde hande mawɗo aynaɓe e nder commune mo Ngexo wona hunde wemde no feewi hande Allah waɗi ko an woni mawɗo aynaɓe commune de Ngexo holno guurduɗon ɗo e commune he to banggue lesdi e oɗo faaɗo gonɗo ɗo hande e commune Ngexo eyyi ni no min guurdi ɗo de mi andi ɗam wona gurdam belɗam saabu haɗa andi lesdi sa ari gaygo hirnangue wonɗo ɗo ko Dakaru no kam ngu jibini joni Dakaru ɗimmo e département Mbour ngu jibini Dakaru tatɓo ko département Thiès ɗum taki lesdi ndi ni min gaynatno ndi natti yaacu sabu ɗum o wattama koɗorle ɗum o wattama usine aji nde wonɗo yimɓeɓe immotoɓe dow kala garɗo tawi koɓe 10 garno ceeɗoyi si renaki nayoɓe ko tat heddo 6 hay noon ɗum si ɓooyi faaɗo ɗum addata faaɗi eyi waɗɗen caɗele min dañe banggal lesdi da ko ceŋɗe fof lesdi ndi e ceŋɗe fof ndi ñamrete mana ceŋɗe fof ndi sohlira ceŋɗe fof ina nawe cooda galleji ne koɗa hen ɓe no cooda galleji ne koɗa ɓe no gadda société aji heɓe liggo ko heddi ko ɓe ganduɗa kamen goni joomen doole joguiɓe jawdi ɓe coodi lesdi kewdi jogui mawnirawo goto wiyata koɓe paytina lesdi mana ni neɗɗo humrata naggue mum hangue faye saabu soodat ɗo lesdi jogoɗa hen duuɓi 5-6 taƴani parcelle aji jeeytadi wadde lesdi ndi liggoreda kala ko addan caɗele aynaɓe noon ɗum kam hinen jilla eyi ɗum dal woni caɗele gonɗe hakkude amen e lesdi he e commune mo Ngexo e commune mo Sindia commune Ngexo ko Sindia Alaji gaynaka hanki aɗa andi ko gaynaka lesdi wonno neɗɗo finat tan orno baali mum walla orno nayi muɗum a boylakde hande noon ladde natti wodde gaynaka sa yiiɗi ɗum hande sifade gaynaka hanki e gaynaka hande hol hen ka dokkata en an e yiyande maɗa aɗa andi gaynaka hanki kam ko tawno ɗen taani men e baabi men heɓe mbaɗa noon sa ƴewdima gaay kam ngal banggal gaay ko ketten ka ko hirnaki wiyete hirnaki woni wuro ngo wiyetego région de Thiès ko ɗum nattu hen ɗum jiiɗi kam ɗum ganduɗen e noon ɗum natti wawa wonde gaynaka hanki ka natti wawde wonde ɗo e saabu taki ɗum natti wawa wonde nayi mbawi ayne tan koye lesdi te lesdi natti woto eyi wadde gaynaka hanki ka kam kam ko ɓurno weeɓ kam ko ganduɗen is noon aduna sina a yahat jahda hiɗo sabu yimɓe mbaɗatno kosɗe yeru mi wiyanma yeru si yimɓe gimmitino Fouta no gara gaay kosɗe mbaɗat ɗon yimɓe gimmitino Guina heɓe gara gaay kosɗe mbaɗata ha ɓooyi andi auto ji gari ɓe gaddi saretaji weloji gari motoji gari wadde yahdu kosɗe kam acca waɗi noon ni ɗum accira noon gaynaka kayene accirte noon woto toujours koko gamtumi haalde mbimi wota wiya accu gaynaka ma rek dawa ñalawma goto jaggana e ma jeeya mbiya mi acci ala hono accirte wadde hono gaccirta ɗum ko ganduɗa hina woni gandal ngal gargal aɗa andi sa yi neɗɗo jogui pucco mum waɗɗo hombo dogno ha ɓooyi diñe bo ƴetti oto ko gandal rewi ɗo gandal wallahi ɓe gandal rewi ɗo e noon aɗa andi itan kam kala mo dañno puccu ka lamɗo ganduɗa noon joni noon yimɓe natti waɗɗo pucci ɓe coodi ko otoji mbaɗɗo waɗi noon e doɓugal gandal sa joguima gaynaka ma itana jogoto ko noon mbaɗda hen gaynaka kesa ka ko ari ko sa ƴettino hande yeru mbiɗa ɗo e Diamniadio en 83 demin garata ɗo guure ɗe taƴodirno sa immima ɗo jahata ko ɗo wiyete Sindia ma yaa ko juuti tawa nder lakde ndewɗa gimmoɗa Sindia ɗonɗa Dias naata lakdi ko juuti e noon hande mbiɗa sikki guure ɗe koɗe tokkodirɗe sa immima ɗon doyniɗa Joal
gimmoɗa ɗon ɗonɗa Gandigal sa yaltatino campement rek naata lakde Gandigal sa immatinoma Gandigal naata lakde Mbour haccoto sali to haɗa hacco lakde Mbour nde gona e lakde ha jottoɗa Mbour noon wano ha heɓoyi joni noon min sikki ɓe ɓe ganduɗa kamen goni ɗo hoɓɓe hande si wonano tableau ɗi ɓe ganditta Sindia e campement walla ɓe gandita Sindia e Sali walla Sindia e naggam tableau re mbawɗa ɗum andi ko wadde hoɗama ha wonti ɓuuro on ɗon noon si wiyama waylo waylo ari mbiɗa an a jilletake e waylo waylo he a tardinata hoorema rek eyyi saabu waylo waylo way ko ni no laana juurni ka wiyete ko laana juurni ko départ Dakar rek ko rondo Tamba haɗen kamɓe ko immoto Dakar ko dañi gasoil ko dañi foof sa wiyama Jol caliɗa Jol e kam ɗum hattaka ya eyyi jemma jengi bamma no wiyanno jemma jemma wala hirade jemma bolom jemma ala wallahi na woni wallahi en paami ɗon Aladji a haali gaynaka kese kam commune de Nguékokh aynaɓe ina joguino ɗo 5 hectares e nder commune de Nguékokh kono wiyama joni aynaɓe nanodiri e maire de la commune woni Pape Sengou Diouf eɓe mbaɗa lotissé 5 hectares o ina watte galleji yimɓe ina koɗa hen ɗum tant que président des éleveurs de Nguékokh holko woni yiyande ma ɗon to ganduɗa ko aynaɓe dokkano hande kadi aynaɓe mbine koɗa hen aɗa andi aynaɓe kamen jooɗi e mbaktadini ma andi 5 hectares o mo yahamo naate nder saare nde ɓittima 5 fof te goto mumen fof mo jogui ɓesgu tawa dañani galle ɓe mbi noon taw ɗum hina ɓitti hina wonti ɗo nder saare he yoɓe mbaktadin ɓe dutta ɗum maire o rutta ɗum waɗa ɗum galleji yimɓe mbawa hen mbawa hen dañ jumaji mbawa hen dañ marché ji ɗum dal woni yiyande nde koko layda noon ha nanodira inchallah oɗon 5 hectares dal koko nandira a gantini yo wonto wuuro a sikki wona eɓe jogui goɗɗum tan ko ganduɗa eɓe coyni ɗum ko ɗum takiɓe wadde wiide yo 5 hectares o lotisi walla ko soyna ko wayno wiyede hande fulɓe ne jogui 126 hectares walla aynaɓe ne jogui 126 hectares non wona ko ngal banggal haɗa andi yimɓe si jii ndiga hay si tawi no haɗa andi ko wiyete ko développement hay sa ardima gaynaka walla gariɗa goɗɗum si wuuro ngo sohli ɗum o fot ɗum sohli eyyi ko en aynaɓe noon ko mawninde ko Nguékokh hina moƴƴina Nguékokh en pot hen jille te ɗum ar si ɗum hantima ma wot ko ɗum nafi wuuro ngo eyyi saabu enen ni hono wiyete moƴƴugol ngari wuuro ngo walla wuuro ngo daro wiye ɓe aynaɓe walla ɓe fulɓe wonɓe o kamen mbaɗi participé ɗum e nder wuuro he koko moƴƴi ngari e nder men da wadde so mi faami e ɗon ko yidde nanngude e ɓamtare commune yo commune o ɓeydo yarude yeeso commune o yiyeɗo woɗɗi ko ɗum waɗi aynaɓe jaaɓi mbi yo 5 hectares mumen 5 hectares ɗo ɗomo reɗɗi hino waɗi guure gonɗe yeeso komo cohɗeɗe da eyyi sino wattama guure noon ɗum ɓesdata yajno Nguékokh ko ɗum rek woni yiyande wona goɗɗo wallahi a jarama Aladji oɗon gollida e ANIPEL banggue nayyi taw ko nayyi kosam holko mbawɗa famnude yimɓeɓe e ɗiɗo nayyi ɗi ganduɗa ko keesi e aynaɓe Sénégal saabu hewɓe ganda ko woni ANIPEL aɗa andi ANIPEL ko ɗum fedde wotere laydude gouvernement o wi kam hon wawi ɗaɓɓoye nayyi ɓirateɗi mana nayyi ɗi ganduɗa sa en dañi naggue wote aɗa wawi dañ litre 15 naggue ha litre nogas par ñalawma naggue wote aɗa wawi dañ litre 15 ha litre nogas par ñalawma joni noon ndeɓe kalde état o état o windani ɓe bindi projet mumen ɓe dañi kayitaji mumen état o noon wiɗumen si on jeehi kala naggue gue cohɗon toon hongi toon jodi 2 millions min état o mami itto e poosam 1 million mi waɗana on ono comme ça subvention eyyi joni noon ɗum woni ANIPEL joni noon ɓe gaddi boli nayyi boli nayyi duuɓi nayyi ɓe gaddi nayyi saabu ɗum waɗi ko ANIPEL 1 ANIPEL 2 ANIPEL 3 ANIPEL 4 omo hikka woni 4 joni noon
ɗin nayi siɗi ngari kala coɗɗo hen nagge ina wayno état o itte poste mum 1 million waɗanma ti ɗum noon addana ko aynaɓe donc ko mbino on ko joni laana kaya yimmino ko Dakar hoko rondi Tamba yimɓe jaɓani hen jol saabu sa ƴewdima hitande nde ɓe gaddino ko wonata ujunere nagge yimɓere nde ɓe gaddi ujunere temedde nayyi rawane ɓe gaddi ujunnaji ɗiɗi nagge hikka ɓe gaddi ujunere temedde nayyi nagge kono nayi ɗi alaji hewɓe a yiyat tan nayi ɗi jaltine télé nayi ɗi gaddama kono an gaynako a andata ni holno mbatta ha keɓa hen ko yiɗi jeeyede majji joni nayi ɗi sa yiɗi hen jeeya joni Allah waɗi karalle kese ɗe gaari sa naati go YouTube binduɗa Anipel kala ko poɗɗa wat e kayitaji ɗiɗi poɗɗa ɗaɓɓu go rek poɗɗa ko dañde d'identité sa dañi d'identité kayitaji ɗi mbaɗa remplir tawi ko nagge jiɗɗa mbiya ɗi nayyi koɗi façon ngaji nayyi ha jeeyi joyi ina waɗi Holstein Montbéliard ina waɗi Bergère ko ɗen pelɗe nayyi joni noon nagge gue jiɗɗa jeen bindata binda min miɗa yiiɗi gue nagge nagge si ɓe gaddigue tawata gue saawi ha gue tolni e boni lebbi jeegom jaaha lebbi jeetati jeenayyi on cawgol ngol tolloto ɓe gaddantama nagge gue sawani joni noon sa windi mbiɗa haɗa sohli nagge gue kamen ɓe ƴetta note ma nelda ɗumen kayitaji sa neldi ɗumen mamma ɓen numéro téléphone layda mumen binda kayitaji ha ciña ha para ñande foof versement poti ɓe mbeɗma numéro compte banque jaaha bersoya to sina yiɗi gari ha ɗi jotti ɓe nodda onon ɓe wersunoɓe gara ɓe mbaɗa kayitaji ɓe tegaɗa e siwoji mbima ha ƴettuɗa numéro goto hange naggue connoɗa Montbéliard siwo Montbéliard bon honginagge conɗa Holstein siwo Holstein bon sa ƴetta ɗon numéro goto on numéro ƴettaɗe mbaɗanɗa kayitol ma ñande nayi jotti jaaha to gadda hina waɗi wonɓe ɗon ɓe ƴetta numéro o ɓe ɗaɓɓitanma naggue ma ɓe jaltinanma naɓa naggue ma wuuro ma a jarama alaji en calmini bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko kamɓe goni duusoɓe yewtere men ko wayno Mamadou Abdoul Sow wondandema e Oumar Mawɗo Sow e bandiraɓe men ko wayno fedde pellital gardugol Amadou Bara kamɓe fof en calminiɓe en beltanimaɓe en jahat publicité garen jehen rési BMS bitig Mamadou Sow marché central campement Guéhok jiloyɗen BMS jeeyow jésiniére basin riche wax itaguet e kala fannu bolode mo cohleten no tawe to Mamadou Sow mo cuub vainqueur Mamadou Sow mo lapia val asli val unique walla fila fil super anglaise Mamadou Sow mo paɗe e sac kala ko rewɓe cohlata ina tawe to Mamadou Sow mo médeceri mo woppani hay hunde e sohlaji men Mamadou Sow mo vaisselle Mamadou Sow valise sac walla sakos kala ko cohlata ko fewti hen ina tawe to Mamadou Sow mo jeere campement Guéhok numéro téléphone Mamadou 77 550 20 35 walla 76 275 14 74 en beltinima rési beltinima ɓiyam Modou Sarr mo ganduɗa ko kañum heede kaɓirɗe vraiment golle makko jooɗ Alaji Ñugo an ka mawɗo commune de Guéhok e commune de Sindia e baɗo guesa walla ndeɗo ladde wiyetede ko 126 hectares 126 hectares hakkude Sindia e campement Guéhok joni onon oɗo 126 hectares kam kanko holno heɓori tew kam e 126 hectares o de ne heɓori Allah waɗi hitande nde mbaɗami gardimi gaynaka ko ni no mbiɗomami joni ndi ƴeewmi gandumi leydi ndi koni gasat ndi mi noddu aynaɓe ɓe yiɗum en leydi ndi de ndini gasate plan président Ablaye Wade ko jaltinɗo plan biyeteɗo Gona yo yimɓe ndemoy ɓe gaynoyo homo sohli e kosam naggam homo sohli e tewu naggam wadde on politique hen jilla ɗen yo en toro e lesdi nde min jeehi min poti toro commune campement lesdi min ƴeewi min tawi commune campement ala lesdi joni min jeehi commune min mbaktadi minen e Sindianaɓe min mbaɗi lettre min jeehi min toroyi commune Sindia lesdi
itti 126 hectares wiide amen tawi kam ɗum ɓolum heddiɗo nde min ƴetti ɗum noon ɗum waɗino coowuji ɗum waɗi sippiro Allah waɗi Allah mo ganduɗa diga ko hori nden président de la république woni ɗo tini ɗum kam yeeri yamirode préfet mo Mbour on ari min jooɗi minen e maire uji maire mo Sindia e nden président comité rural wonno président comité rural Sindia e maire mo Gueko min jooɗi min mbaɗi cadre de concertation min mbaktadi ha min mbetta liste nde min mbetta liste jini min gandi liste ji min mbawini ɗo jogore min mbaɗani hen diga joni noon minen mbaɗ démarche uji ha min jadodire ANIDA nde min jadodire ANIDA premiére année o addi anni amen awdi makkare awdi basi ndin mbiyeten samme joni nde min gari min ndemi Allah waɗi min dañi samme min dañi gawƴe min dañi foof joni noon min mbi joni leydi ndi yomin ƴeew hono min mbaɗrata hen moderniser l' élevage mana yahdude gaynaka kesa ka eyyi ko ɗon dal min ndewi ha min keeɓi leydi ndi min toridi nde min toridi ndi okkira inde aynako so hande hande marché campement o walla kala ko yimɓe ndenti takatma ɗum waw heɓ ko ɗum waɗa sarɗiji ɗum waɗa sarɗiji takat ɗum jille joni nde min noddi min mbi kala jiɗɗo jille haɗa woni gaynako haɗa hoɗi campement walla koɗɗa Sindia aɗa jilleɗa mbaɗa piya jilleɗa piya sa fiyi ha kañna tawa ka gaynako noon min mbaɗi sélection yimɓe ha min dañi 160 e yimɓe nayo joni noon ɓen kamen goni e 126 hectares kamɓe joni ko kamɓe tan mbawi wonde e 126 o walla ha joni so goɗɗo jiiɗi ɓeydade ne wawi ɓeydade eyyi ni hen kam minen ɓen tan mbawi won tawa e 126 hectares joni ne waɗi udditare wotere wonde hen udditare nde projet ji ɗi poɗɗi arta siɗi gaari hay mbo jillaka mo wona membre ma waw ar golloɗa godirde walla gollal ngal yalta ngal tawoyma saabu sa ƴewdima hande 12 hectares omo ganduɗa ANIDA addima ɗon asanimbo forage mo dañi solaire aji e foof on yimɓe nogas yimɓe 50 poti embo liggo sa ƴeewi en jogui projet goto mo ganduɗa CEDEAO addimo on projet Afrique fof windino ko 500 projet temeɗe 5 projet nogas e 3 projet jalti hen nogas e 3 projet Sénégal dañi hen ɗiɗi goto o Sindia ƴettima goɗɗo o Fatick ƴettima on projet omo foti waw ƴetti yimɓe nogas mbawi liggade e projet mo CEDEAO tottata noon CEDEAO on foti hectare uji ƴetti toon CEDEAO 5 hectares ƴettata 5 hectares ƴetti 5 hectares ma addu nayyi rema huuɗo nayyi e huuɗo ɓe kamɓe mbaɗata kono onon ha joni oɗon ndema huuɗo saabu guesa ba a yi huuɗo nan toon ha heewi kadi façon ngaji kuɗoji eyyi ko huuɗo komin ndemata kono façon ngaji huuɗoji ɗiɗi goni ɗon taw so ɗi ɓuuri ɗum ɗiɗi min dañi taw ko ɗiɗi goto fo wiyete Maral Fafa goɗɗo ko omo wiyete ko Panicom haɗa hen wawi dañ tonuji kewɗi kon huuɗo kam ko min piiɓi enne mi en ko ndema mi en ka nanna e gaynaka kese he mi en ko yimɓe heɓe gara mi en ɓe kolla saabu ɗi nayyi mbimami joni sa en dañi naggue kumɗagi wuuro ma pour dañanagi huuɗo il faut organisation daro organisation on mo yiiɗi wallir yimɓe e ballal CEDEAO min mo har suudu wotoru ndu ganduɗa ko suudu kosam ndu wiyete suudu kosam min jeehine min mbaɗi partenariat hakkude amen e Kirène eyyi ɓen heeɓe cohli ujunnaji 10 litres par semaine ujunnaji 10 litres par semaine ɓen noon simin nano si projet o darima suudu kosam nduya min pottinat ɗon kosam ɗam min gimmo ɗon titi min cooda motoji hoɗi jaaha tarto e guure he kala joguiɗo kosam ɓe ƴettaɗam kosam ɓe pottitina ɗam e ndun suudu Kirène arana ɗam woni ya wuuro Mbaye Daniel en Sadema Sukka ɗo wawi wonde fof ɗo wawi won fof ɗo kosam tawate fof ɗo kosam tawate gaynako tawon ɗum ɗon coodon kosam mum min cooda kosam mum goo yoɓe ɗo en ɗon walla si yiiɗi woppa ha lewru wata yoɓe joni projet o ga tawa mi en ndema huuɗo somin ndemi huuɗo ko on huuɗo min ƴettata min jeeya ko ɓen
men ɓiratɓe nayi mumen heɓe jaɓna nayi mumen ha para CEDEAO ma waɗan amen magasin goto mawɗo ganduɗa ripas yeyete ɗo kono onon ko adi CEDEAO no waɗan on magasin walla ripas onon mi yiɗon machine oɗo machine ko o ƴakkata ko huuɗo ko kono ɗon huuɗo joni on jeeyat ko walla kono ay huuɗo ko koko yeyete ko kala jogiiɗo nayi ɓiratiɗi walla jogiiɗa baali ne'eteɗi wano baali laadumaji ɗi ɓeɓe ganduɗa ɓe kumat baali e guure mumen ko on huuɗo simin uni ko simin gaddani ɗum si ari soodat hen ɗi soodi hen koko faynat ko sabu andi koko huuɗo ko ganduɗa ko hecco hen hoy ɗum rek taki ko immo ta weeɗi ko nayi mane tawi ko nayi moƴƴi baɗɗi kosam ɗi mbaɗat kosam joni min jiiɗi ko au lieu que sukaɓe heɓe jaaha ɓe tarto goto mumen foof daña ɗo dilli tawi haɗa jogui naƴ ndungo ceeɗu taw haɗa dañi kosam tawi jogaki nayi mbawɗo are e guesa he haɗa liggo go'o ma waw jille e kosam jeeyeteɗam he walla jilla e remoɓe he walla jilleɗa e unoɓe huuɗo he walla rewɓe koye mumen ɓe kamenne ɓe daña ɗo ɓe dillata ɗo ganduɗa maɓe mbawɗon dañ gartam rewɓe hono mbaɗata ha daña ko liggi ɗo rewɓe kamen gonata cuuɗi kosam he ko heddi ko hino waɗi projet ji garɗi on kam ɗi gaddata ko beyi ɓene ay ɗine ko beyi kosam gonata hino waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa kamen si ɓe gari ɓe keedata ko e neɗe guertoɗe on projet ministére de l' élevage addatam e gayi ɗi ganduɗa ko gayi dewoji gonata pour ɗi jeñtina nayi ɗi min moƴƴitina ƴiƴam nayi men ɗi pour ha ɗi gona gayi nayi ɗi ganduɗa ko nayi mbaɗatɗi kosam manam min ƴewat gayi baɗoji kosam min gadda ɗi gona ɗon ɗi gona kono mino centre dara o wano joni kanji ɗi mbawi wondude e nayi meɗen fulfuli ɗi en mbawi wondude wala caɗele en mbawi wondude nayi men fulfuli mbaylanayi ɗi mbaylanayi ɗi ɗum neɗɗo yoɓat adda nagge mum eyi aɗa andi wonɗo programme o komi winde ɓe somi andi kam kala no wawi wat neɗɗo yoɓat noon joɓdi ndi kam ndi saɗata inchallah tawi ne wondi hoddira Allah saabu ko ɗum ko min jiiɗ findin yimɓe e ɗoɗo gabbiɗen tawde ko ɗum yiiɗa gaña ko ɗon gabbiɗen min jiiɗi findin yimɓe hadde yimɓe yettoto ɗo hadde yimɓe jottoto ɗo ɓe mbawa daro ngaldama jarama 126 hectares o wadde oɗon gollide hen e pelle kewɗe wona an ida tan hay CEDEAO e hoore mum oɗon gollide hen oɗon jogui anniya kadi wattude fewnude kosam ɗam ɗo taw eɗam waɗe paquet aji waɗe mbusuji en e ko nandi hen ɗon ko partenaire jogui ɗon walla ko onon e koye moɗon aɗanni on partenaire momin jogui woni ministére de l' élevage kam itti matériel mo ganduɗa omo ɓiratnayi o matériel mo ganduɗa mo wulnat kosam o mo ganduɗa mo resat kosam woni matériel uji ɗi ɗi matériel jiiɗa ɗon ko kagguɗa on kaggu noon simo hantima min jiiɗi ko yo sukaɓe rewɓe e rewɓe ɓe gara ɓe gona ɗo kosam ɗam ɗam min mbaɗata récolte kala kominen mbeyɗi kiren si kiren ƴettani ɗum min ƴetta ɗum min mbaɗa ɗum min mbaɗa ɗum e mbuusiji walla min mbaɗa ɗum e poteji ɗum moƴƴinde ha feewa waɗe poteje wawa yeeye épicerie ji he wawa yeeye kala mo ganduɗa haɗa sohli ko jilla e ko way noon mbawa hen soon wadde firti ko oɗon jogui hoolare ujunnaji 10 litre mo ganduɗa kiren ne yiiɗi sodde moɗon oɗon mbawi ɗum yuɓɓinde ha onon e koye moɗon en ɗon wadde ɗo ko wayno kiren ni eyyi ɗum woni enne o a neɗɗo kam si yii ko moƴƴi etot tan pour no waɗri ɗum saabu kala ko jiiɗa tan ñembete sabu sa ƴeewni ɗon joɗɗen hannde hen ɗo kaala si wona no ñembude e etade waɗo ɓe mbaɗata ɗum wadde neɗɗo kam minen dal min jiiɗi rek enne o min jogui komin tambili ko min jiiɗi ko waɗ kosɗe yeeso e noon ɗum wasa waɗ kosɗe keeci min jiiɗinine mawɓe fulɓe ɓe nana heɗotoɓe ɓe mbaɗa hen du'aw sabu min jiiɗi ɗum wona ko tuba wiyata ko exemple e Sénégal ha yi aynaɓe foof mbawa hen rew ha ɓe jagga hen eyyi ɗum dal woni enne o e onon ɗo joni oɗon jogui jokkodiral e gaynaka dow taw ko jokkodiral tidgal ko wayno Aliou Dembourou Lella mo ganduɗa ko kañum woni
mawɗo aynaaɓe leydi Sénégal fof walla on ngala jokkodiral hakkunde mon e makko? miɗen jogii jokkodiral hakkunde amen Aliou Dembour, miɗen jogii jokkodiral hakkunde amen Harouna Gala Dialalo, miɗen jogii jokkodiral hakkunde amen Ismaïla Sow. hannde fedde nde min jilla kam nde woni maison des éleveurs. maison des éleveurs Ismaïla Sow ardorimo e nder Sénégal fof wadde nden fedde min dillata noon haɗani hina waɗi wonɓe e nder amen jillaɓe pelle Harouna Gala Dialalo en pelle Aliou Dembour en te minenne fof komin neɗɗo goto, min gona yimɓe ɗiɗo, minen fof min jahata mi en ɗaɓɓo mi en pottitina mi en gadda pour ko abbini gaynaka yeeso rek. Aladji wadde oɗon aynaɓe commune de Nguékokh e commune de Sindia oɗon jii koye mon e laamu leydi Sénégal hannde walla? eyi siko Allah mi enen jii koye amen, sabu taki komin jii heen koye amen ndi lesdi ndi jiyata nde ndi yiɗi jaɓe si wonano président de la république ndi jaɓe. noon président Abdoulaye Wade kam wi yomin mbette lesdi amen min mbettani. wadde keɓɗon lesdi ndi ko gila e laamu Abdoulaye Wade? gila laamu Abdoulaye Wade de Macky Sall ari kam waɗi créé ANIDA. ANIDA dari jaggirani amen. ministère de l'élevage ari addani amen tracteur addani amen matériel. wadde minen kam min mbawi rek ko politique omo état o waɗata mi enen jii koye amen. oɗon jii hen koye moɗon inchallah. oɗon jokkodiri e CEDEAO ha ina heeɓi gollude hectare uji 5 e nder 126 hectares o CEDEAO wona golla hen hectare uji 5 holno mbaɗɗon ha mbawɗon jokkodirde e CEDEAO? eyyi ni min mbaɗi ha min mbawi jokkodirde CEDEAO CMM2 mana maison des éleveurs. Ismaïla Sow kam loggodire e CM2E mbaɗani amen financement goto mo ganduɗa komo darinoɗo pour homo soodoyna e Burkina e Mali homo ɗo adda. on projet min ɗoftodire mumen ha min dañi duuɓi ɗiɗi min puɗɗinatno o projet, on projet yalti hikka e 2023 e mana ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati. donc ko ɗum relation ji rek ɗi ganduɗa yimɓe jahata ɓe licca tan min licciɗi ha min keeɓiɗi dal e noon fof e ballal Ismaïla Sow président national M2 mo Sénégal. jarama joni en jahat rési mbaɗen publicité. en calmini kadi Nguékokh TV, en calmini kadi Nguékokh naaɓe fof e diwanu Nguékokh hay goto en jejjitani. eywa ɗo noon ko établissement Oumar Mawɗo Sow, eywa ene yeeye madlaji, ene yeeye kadi ko fate kadi e école woni ko papeterie e librairie. eywa ɗum dal min ɓurata waɗde ɗo, eywa ko fate madlaji noon ene heewi façon ngaji eɗen gandi ɗum. ne tawno kadi eɗen kadi ken représentant ji Socamous en nani ɗum ɗon woni Dodo. eyyi kala madla biyeteɗo Dodo tan hande ko ɗo yeyete ɗo e diwan Nguékokh ɗo eɗen mbawi wiide ni hande ɗo ko dépôt mo ganda enen darniɗo eywa usine Socamous gonɗo Dakar o enen darni ɗum ɗo. voilà ne tawno kadi mallaji kadi ene heewi façon ngaji yimɓe kadi kadi fof ganda. eyyi saabu ene woodi mallaji biyeteɗi madla Dodo doole o, mallaji biyeteɗi confort, ene woodi kadi mallaji kadi biyeteɗi ressort, ɗum ene woodi ɗo, ene woodi kadi mallaji biyeteɗi orthopédique. eywa ɗum foof inchallah rabbi mbiɗani so paari momin inchallah ɗo kam foof noon ɗo jarani ne yaaha. e kadi diwanu kadi caggal Nguékokh kamɓene aussi machallah mi waɗi ko wiyete ko seetlu eɓe gara eɓe cooda ɗum no fewi no fewi. donc jarani hande aɗa yaaha ha Dakar Soria, kala ko jiɗɗa soode to banggal hande mallaji walla ko banggal ko fati ɗum inchallah rabbi sa ari ɗo ma dañ ɗum ɗo e prix bebdite ala caɗele. voilà te kadi ma dañ kadi goɗɗum ko ganda ko hakkude kadi client e commerçant o wonde yo won kamma Nguékokh najo tan inchallah momin jettuma kadi liggo ɗo kadi ɗum kam e yiɗan no fewi. eywa ɗum noon Hammady a jarama no fewi, en kadi jarnima kadi Nguékokh TV. eywa rési a jarama mo Hamadou Lamine Bara Sarr e ɓiyam on beltanama. Aladji vraiment a weltanama e jaabuji ma e ko pamnoɗa ɗo hennene bandiraɓe fulɓe walla bandiraɓe aynaɓe Sénégal foof, kadi en beltinima laamu ngu e wawde ɗumen wallude on ha jiyon hen koye moɗon. Aladji hol erago joguiɗa fewde e bandiraɓe nehoɓe woni aynaɓe? erago ngo joguimi aynaɓe he ɗum noon ko aynaɓe Sénégal foof mbiyatmi mbimi ko go'o foof en poti koye men. gueɗel ɗimmel guel enen dañal men foof haaji ko ndungu. te ndungu jomumen gande ɗe ɓe mbi ko ndungu takata yimɓe dañde ɗum ko lekɗe te hen beltani lekki. wadde sa ƴeehi ko banggal environnement hen poti daro
aynaaɓe fof ndaro ɓe ƴeewa hono ɓe mbaɗata environnement o ɓe peewnamo moƴƴina lekɗe ko heddi ko hakkunde men e remooɓe e aynaaɓe gooto men fof fiɓe inneya ko jogii cooyigel ngel jogii homo en aynana e mum suraɗi sabu leydi ndi ko jam tan moƴƴi hende to jam aynaaɓe etoto jam remooɓe eto jam jam heen enen fof heen keƴƴen to ine heewi boneeji baɗaɗi ɗi hoɗi ndeɗɗo hakkunde remooɓe e aynaaɓe ɗon aynaaɓe heɓe ɗon poti wattu kakkillaaji mumen ɓe mbasa rew ko weeli pittaali mumen ɓe mbasa rew ko weeli jawdi ndi ɓe ƴeewa hakkunde mumen e Allah ɓe moƴƴina jawdi mumen te ɓe poti anndude lesdi ndi nde ɓe gona heen ɓolɓe sabu sa ƴetti hannde million ŋaji 17 ɗi peccuɗa ɗi pecce tati feccere tatɓere nde fof koɓe aynaaɓe kamɓe fof ɓe dillata ko ngaynaaka wadde ɓeen heɓe poti war reconnaître ndi lesdi men Sénégal ɓe moƴƴinat ɓe ndi heen ɓe jilla wadde pota hettin koye mumen keeci te takat neɗɗo heede yeeso noon ko moƴƴinat o sukaaɓe ɓe nguma koɓe mbiyata ko liggey ɓe nguma e warñeede mumen ɓe nguma liggade e warñeede mumen ne en ɓesgu o jannginen ɓesgu o sabu neɗɗo kat takata leñol mum yaha yeeso rek ko jangde wadde jangde nde woto ende keccin keeci yo ende kettin yeeso ɗum dal miɗa jogii on erago miɗamo haalana kala koruyol men mo ganduɗa ko kaalowo mbiyatɗo mbimi e wimaɓe yo en janggin ɓesgu men yo en ne ɓesgu men leñol ngol sa yeehi ko histoire kam ngol heynino kam ngol wonno yeeso kamngol wonno yeeso gila e Koli Tengel en gila e Souleymane Baal en ha garta hanɓe wonɓe ɗo heɓe jillano e leñol men ɓe loppita leƴƴi goɗɗi gari loppiti ɗumen to taki ɓe loppiti ɗumen rek ko enen welsinade wadde noon welsinade nde ɓurti yo en gartir koye men jaggodiren gonen neɗɗo goto e noon gonen ndewen e lawol peewal ɗum takata en yiiɗe ɗum takata en noye jangginen sukaɓe a jarama e erago ma wonnugo fayida ko noon wadde beltinirten bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe yewtere men ewa hande noon gaɗortomi ko esam Matel Ba Matel El Hadji Djigo hande ko kanko gaɗortomi ko esam mo ganduɗa kañum ko moƴƴo vraiment baɗɗo jokkodiral hakkude men bemnude gueɗe ɗe foof ha ɗum ɗo wawi wadde kono noon kadi bandam debbo Haby Yaya e ñaññaso Samba Diallo Sissaou Doulaye Diallo kawrangal bandiraɓe men ɓe ganduɗa ina nangi e yewtere nde hakkillaji mabɓe en hen guila ɗo ha Côte d'Ivoire Gabon ha France ko wayno Grand Moussa Bala en tokaram mo Alassane Saydou Ba kamɓe kala e kuuɓal eɗen beltiniraɓe yewtere nde ganduɗa a yewti ɗum ɗo wonde fayida Aladji holko mbaynortoɗa yewtere men ngol bolol hannde mbaynorno yewtere men haɗan gandi min ne galle ayna wonɓe ndentiri ɗum saabu o gardiɗo commune mo Signa Aliou Alpha wiyete en joguiɗo conseil goto gonɗo biyeteɗo Nadjirou ɓurɗo andire e Sérigne woni inde mum noon Nadjirou Ka andira woni ko Koɓe Gaya eyyi Sérigne Ka eyyi en calmina kala mo ganduɗa haɗa woni hakkude haɗa woni gaynako hakkude campement Ngeekoko e Sindia en sal beltinira yewtere nde soknaɓe ɓene saabu a indi metel madame bonti on miɗa ɗum salmina miɗa salmina Kardiata miɗa salmina Khady Sow miɗa salmina Haby Ali en Samba Bari en miɗa salmina foof en miɗa weltoɗal e yewtere he hande miɗa welto e ma a jarama miɗa weltoma yo Allah jaggiran en miɗa salmina Djiby Sow ɓurɗo andede Idi Sow mawɗo daral mo campement Ngeekoko miɗa salmina foof e dal aynaɓe Iba Mbaye Pende en diga mo goppuɗa Iba en calmini Iba e dendagal yaadiɓe makko foof mo limti juumat to mo limi juumat way kamɓe foof en calmini ɗumen Aladji Allah jarama e jabdema arde an foof e nanggude wonde ɗeɗo golle golle poɗɗe ni no nanguirɗa ni foof pulagu jaranma arde ɗo haaldude e ɓiɓɓe fulɓe windere ɗum noon ngol bolol weltanimama pulagu windere weltanimama e min ñagonoma Allah moƴƴere
vraiment ko jiɗɗa ko ko woni ko fandare maɗa e pulago ko jiɗɗa ko e gaynako yo gene rokkuma ɗum min beltanimama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e ko musidɗo moon Diallo Alassane ɓi Adama Hamma toujours gorko mo wuuro mawɗo o waɗanatno en yewtere men wondude e Alaji Djubo mo ganduɗa ko nden inde lolliri kono inde mum ko Cheikh Aldiouma Ka ko Cheikh Aldiouma en calmini galle Cheikh Aldiouma fof e kuuɓal ɓesgu Cheikh Aldiouma to woni fof en calmini ɗumen en ñaguimo duwaw bandiraɓe on jarama ha lawol gongol hande ko ɗum wonno yewtere men ngol bolum. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.